Musidɓe, haray en humpitike fii o suka waraaɗo, fellaaɗo e nder Brooklyn, ɗum ko New York ɗo. Hiɗen wondi ɗo e kottiraaɓe makko tato. Déjà eɗon anndi ko Amadou Diallo. Mi postino ɗo fotooji makko, kono en yewtida ɗo e kottiraaɓe makko ɓen, expliquana en ko honno situation on feƴƴiri. Haray ɗen introduise ɓe gooto gooto, annden ko honno o suka fellira, ɗum ko dimanche 17 août, ɗum ko dimanche ɗo, 3 heures du matin. Samedi no weetude dimanche, jemma suka on no iwde golle, ko waɗo delivery New York ɗo, ko moto o jogi, o ari o hawrondiri e programme vraiment kaanuɗo, kono goɗɗo no Alla nodditiri mo, haray ko noon. Jooni ɗen introduise ɓe, koto Alpha Yaya Diallo, njaarama. On njaarama, Tijjan la puissance. Hiɗon e jam? Alhamdulillah. Ok, haray onon kon mawniraaɓe kañum suka fella ɗon, donc haray men aray jooni ɗon e mon, expliquano en, ɗen ardi noon taw ko adresse suka on wonno ɗon, ɗum ko frère Alphadio Diallo. On njaarama de. On njaarama de, oncle. Hiɗon e jam? Alhamdulillah. Ok, haray ɗen wondi ɗo kadi e neene gooto kañum e suka on, neene gooto makko, frère Diallo. Frère Diallo, njaarama. On njaarama de. Affaire no heɓi? Alhamdulillah. Ok, haray, koto Alpha Yaya, ko honno humpitorɗon fii o suka, musiɗɗo men fellaaɗo ɗo, o photo mo ɓen suti ɗo ka hoore vidéo ɗo, vraiment no yurmi, marɗo duuɓi 27? Ye, haray ko atti kon d'abord, innde an nden ko Alpha Yaya Diallo, mo buy anndi ɗo ɗen, mo Alla waɗi arsiko mum New York ɗo ɗen duuɓi heewɗi seeɗa. Haray ko oɗo suka ko Amadou Diallo innete, ko ɓiɗɗo koto an min, wonaa miñan an, ko ɓiɗɗo koto an. Haray paykoy koy ila ɓe hewti ɗo ɗen vraiment, paykoy koy meɗen wondi ɗo ɗen e piiji ɗin fof muɗum tigi tigi on. No mi humpitori noon, ɓaa ko ka raɓɓinɗingol, hari meɗen mari haaju ɗo ɗen ka juulirde men Utica. Meɗen jooɗi, ɓaa men salmini fana on, ɓe holliti ka micro ɗon ɗen, ɓe inni, a fellindiraama e Brooklyn ɗo ɗen, Franklin ɗo ɗen, e Carroll, e Carroll Street. Après, ɓe inni wo tato maayi ɗon ɗen sur place, nayo naɓa ka labutaani, ɓe woni e kirkiti. Après, mi inni, men hiwrondiri ɗon ɗen, men immi ɗon ɗen, men yehi social goo kadi. Bon, ɓaa men yehi e on social goo kadi, hannde kadi ɓe noddi lan ɗo ɗen, ɓe inni, a haray oɗo suka felliraama ni ɗen, o maayiri ni. Bon, suka non nodduɗo lan on, on ɗon, ko on ɗon adresse mon on woni ɗo ɗen. Haray ɓe fof maɓɓe, ɓe tato non ko ɓe ɓiɓɓe kotiraaɓe an. Haray ko on ɗon mari kon sifoɗo. Ok, jooni noon wano ngo on fellindiro ɗon, ɗon humpiti ko hakkunde e clanɓe, ka hari mo implique, ka honnum fii no laaɓinanana yimɓe ɓen? Ye, ɗo ko min humpiti kon d'abord, kanko alaa clan, hari mo yehi golle, himo ka moto makko. Bon, ko laawol ngol no wonandema wonirɓe ɓen Brooklyn ɗo, no anndi mo no arde ka innetee ɗo ɗen ka building pita ɗo, ko laawol ngol non ɗen. O hewti ɗon non tawi ɓe fuɗɗi fellindirde bede. Bon, ko clanji, ɓeya no daroriɗa ɗen, ɓeya no daroriɗa ɗen, ɓe fellindirde. Police on non kadi no en face, police on no ɗon ɗen kadi. Bon, après, kanko ka o innata ɗon ɗe mo wubbude feƴƴa, heña ka moto makko, ɓe kural hawre makko. Hannde kadi ɓe, ko non ɗen men humpitori. Ok. E jooni nde ngartude ɗo e frère Alphadio, parce que adresse suka on ko ka o frère jo men ɗo woni, e kadi anndina yimɓe ɓen suka on heɓaali ɗo tawa e duuɓi 2, ko hitaande ko fawi, neɓata no heɓa duuɓi 2 e nder leydi Amérique ɗo, ko arduɗo ɗo e laawol Nicaragua, wano anndirɗon non, miijinooɗo vraiment argol heɓa arsike mum ɗo, wallito yimɓe mum, mawɓe mum, kala mo yiɗani, ko non piiji ɗin, ko non Alla waɗiri o laatorto. Naam, koto Alphadio, ko honno police ɓe ngariri ka suudu ton e fii o programme ɗo? Ok, police ɓen ko 2 PM ari ɗo, ɓaa ko jemma mi gollirta. Ɓe ari ɓe konki, ɓaa ɓe konki, miɗo sikka tun ko delivery mo mi tiggini o aray ɗon. Mi udditi tun, tawi kotiraawo no ɗo kadi. Kotiraawo Ɗum ko 14 heures, 14 heures, ne? 14 heures, exact. Ɓaa non tawi ɓe alaa faamondirde, mi fuɗɗi yewtugol e maɓɓe. Miɗo sikka ña hari ko immigration on hari ara ɗon. Alpha ko wala kaydi. Ɓaa non o inni ma o naata nder ga, min o wata naatugol. O yaltin tun ID on, mi anndi tigi tigi o naa ko moƴƴi won ɗo. Min jooni yo naatu, o explique Allah non piiji ni feƴƴino. Wo ko groupe ɗiɗon no felindirde. E nder ɗum ɗon noon, kanko ko bystander, obviously, kural hawri e makko. Ɓe jonni lanno information maɓɓe e ko fure o wontir ɗon. Min ko haan ɗon mi anndi. En kadi mi yamiri jama o fof muññagol, paykun kun ko paykun kelɗu kun. Ko waɗi ɗo almost duuɓi 2 ko an ɗo. Kono ko paykun kelɗu kun, himo woni tout ready wallugol ɓeynguure nden. O walla ɓeyngu on koy koy, o naɓa ko école, o amata. Ko paykun kelko wallahi. Ko mi kotira makko, ko min tigi miɗo himma mo. A anndaa ko na ko miñiraaɓe himmata ma kadi, you know, so a yii kelɗuɗo, sago ma kadi ko ya njembu siga muɗum, kono paykun kun tigi tigi ko kelɗu kun. Kono mi nanirino kun Lagine, ko so mi Lagine tawi ko paykun tukosun. Haa mi ɗo, kono o alaa problème. Ko o alaa problème. Fof mi yamiri jama o fof muññagol. Min on ɗo min muññike. Ok. Yo Allah. Jooni noon on hetti fure on ka ɓe anndini on ko fure o won ɗon? Fure on ko Kings County woni. Mi noddi ɓe o naane, ɓe inni wata hettugol fure on hannde. Hay yahgol to mi acca han janngo. Ok. Jooni kamɓe tigi ɓe nodday. Ko ɗon mi Ok. Jooni ɗen sakkitorde yewtere nden ɗo e kotro makko nene gooto on. Wi, broda Diallo, haray miñan ma ko an ɓuri mo anndude no yurmi ha situation on no feƴƴiri noon ko narantora muññago yarlo. Naam, ko honno marɗon ko yewton fii paykun kun ko raɓɓiɗi? E ko waajor nun kadi marɗon ko jonnon arɓe ɓen ɗo fof ɓayde anndi noon, fuu so waɗata mayde si balɗe lanni. Ok. Haray ko adii ko mi weltanike on, hono mi muññini julɓe ɓen fof, mi weltanike communauté guinéen ko woni kon ɗo fof. Mi weltanike kadi ɓe bappiraaɓe men ɗo, maakete Bappa Alpha Yaya. Haray ko adii kon taw ko wallitiiɓe ɗo na menen tun. Ɓe wallitii ɗo, hay ɓe wona musiɓɓe maɓɓe. Ɗum noon ko mi seede. Ɗo. No fof woodunoo ɗo araynooɓe ɗo no gasa hara ɓuri yimɓe 100 fottay ka maɓɓe ɗon addi jama on heɓude golle ɗo, haa no jama on heɓiri ni golle. Kay ɓen min ɗo fof, min fof min yahayno toon. Aray kumpay kun ɗo kadi ko Lagine o wonno, ko Kindiya wonno waɗde université. Ɓay noon tawi ka wonno Kindiya toon, après, ɓay ngol laawol ɗo ɗumannike, min tawi miɗo, min mi gayni janngude Guinée. Tawi miɗo débrouillade Conakry seeɗa après, ɓay petti ngun vacances on hewti, min ni jooni yo aru haray Conakry. Ɓay o ari Conakry hawri ngol laawol ɗo udditi. Tawi kanko toon min mi waynori mawɓe, parce que miɗo anndi min si min no mi arayno mawɓe inneno mi arta. Min ni miɗo ɗowtude mo Sénégal, mi embarka mo. Après, min nanngirno laawol ngol menen ɗiɗo min arti ɗo. Parce que piiji ɗin ko wala ko juynga. Aray no hasi no wonan ma facile quoi. Waɗi haa min ardi ɗo, petti ngun kono, depuis Lagine toon kala ko wonti haɗi mo, o accay haa hannde o feƴƴitaaki mawniraawo makko. No min ardi, kadi kala ko min waɗi, kala golle ɗo min jokki, goreeɓe on ti fof no apprécie mo, ɓe ne mi ñammaano wakkili. Ay ka juldeere feƴƴunde ɗo, mi wanno barbecue kono, anndi ɗum jooni si mooɓondiral waɗi, haray mo kala sorta e juuɗe kono. Gore makko ɓen fof, e kanko ɓurno wonde ready wallitagol piiji ɗin serva jama, gore ɓen ɓen fof lanndini, kumpeti ɗo ko mboɗi. Après, goɗɗo e maɓɓe ni, haa ko miñiraawo Amadou ni. Après, ni, haa kumpeti umma ɗo no kelɗi moƴƴa non. Haray hankin kadi ko wonno ɓanngal juutingol haala kan, hankin kadi ko wonno mi waynondir ɗo, mi fokkuti yaltugol, parce que min ko taxi mon waɗde ni, e 17 heures, nganka tawi mo fokkiti yaltugol golle. Après, o illa mo taggini ataaya, mi habbo mi yara ataaya on, si mi yalta. Mi yari ataaya on, min juulidi. Après, mi yalti, mi yehi golle, min mi artude o 5 heures. Mi nani o artuno ka suudu ga e 23 heures, o yaltiti kadi. Après, ɓay mi arti e 5 heures, mi ari mi yalmo ka suudu, mi noddi numéro makko on deux fois, feƴƴaali. Min hannde kumpeti on niɓɓi de, ɗulle o wawa niɓɓude sakko o waala. Woni noon bimbi, kono ɓernde hannde waalaaki, ko anndi tun ɓay jogitiiɗo moto ko saare ɗo, ara ɗa hulani on tigi accident, parce que eɗa anndi dogay ɓe ɗin ko honno wayri. Ɓe wona prudent. Après, mi nodditi numéro makko e 10 heures, soni ɗon nde wootere, kono o ƴettaali. 14 heures kadi mi waaliti, min ni haray petin kon ari kam mi waali ɗon, o yalti, mi anndaali, ɓay kene o yalta e bimbi gollugol. Mi waaliti ka 14 heures, mi immi, ka mi immino e 14 heures, miɗo jooɗi ka salon, mi tantiti numéro makko on kadi. Ɓiɓɓe o cousin ɓe an ɗo ni, mi neli ɓe ka chambre, ɓe addinan téléphone. Ɓe ni, "On to Bappa Ceerno woni?" Min ni, "Addu nan téléphone on to ɗo, mi noddita mo kadi quoi." O addi téléphone on, mi nodditi mo kadi, soni nde wootere. Ƴetta feƴƴaali. Parce que ɗen faalaama yaltugol golle to, ɗe hawri ɗon police on ari konki. Ɓay ɓe konki, min udditi. Mi udditi baafal ngal, après mi noddi cousin jo an on, kanko e maɓɓe ɓe yewti. Ko non haray ɗumanori, haray o weltanaama onon kadi fota, haray ɗen tori Allah, Allah fewnu payin kun yaafo mo. Haray on tuma ko waajo kadi jamaa heddiiɓe ɓen. No anndi Allah muuyi ko woopataa hay gooto. Haray kono mo kala yo ɓeydu reenagol. Si yii ka regroupement waɗi, woni anndaa si ko tan a won ton maa si ko jang, evutu laawol ngol si a evutude. Parce que ɗa anndi ɓe yimɓe leydi ɗo, ko ɓe hoolori ko pinka, ko fellindirgol. Parce que anngal junnugol haala, min kam watto ɗo taxi neeɓaali ɗo, miɗo jogiti tawi passager jo, kanko e ɓeynguure makko nden. Mi yehi ɗo nokku goo, meɗen dari, laawol ngol no baari, min dari ɗon seeɗa tun, goɗɗo e maɓɓe, ɓe ukkondiri ɗon ɓe ɗiɗo, ɓe baari e laawol ngol. Goɗɗo e maɓɓe yehi ka coffre ɗaɓɓutugol flingue, o felli oya, direct min tourni. Anndi ɗon fof ko goɗɗo eviti ɗo ka regroupement waɗi wo haray no fanɗi. Haray ko ɗum, frère Tidiane, haray mi weltanike ma fota, haray meɗen suivu ma kadi, haray jama on fof no weltani ma, parce que ɗa wallude jama on quand même sakutugol information ji moƴƴi. Haray ko Allah tun wata ma yoɓude. Haray en tori Allah faati ɗon, Allah fewne yaafo ma. Amin. Allah amin. Kadi ko ɓatti. Amin. Assalamu aleykum. Wa aleykum salam. Haray jama, Allah nda. Haray on nani ɗo e témoignage ɗin tati, en alaa feƴƴude ɗo. Haray suka on Amadou Diallo e duuɓi 27, o waɗi ɗo, waɗino ɗo fayda hitaande neeɓatano heɓa duuɓi 2, ko Mamou ko ɓenta ɗon Ñagara, Mango Centre ko ɗo woni ka maɓɓe. Haray famiiji ɗin fow, Mamou e Fuuta e Lagine, e kala ɓe o anndindirno kadi ka leydi ɗo, haray fof toraama muññagol yarlo. Haray assalamu aleykum.